e wadde hol wasiya mo mbasitoɗa e bandiraɓe fulɓe e tengti e gueɗe ɗiɗi ko fewte jangde sukaɓe e needi eko fewti e holno mbatten ha tabital e waylo beele ko wonnoɓe hen ɓe tan poti hirjinede walla ala beele ko hesɓe poti ɓeydede hen walla beele kamɓe wona hooreɓe ɓe tan jogui miijoji tawa eɓe jawi wonɓe caggal ɓe. Aywa ɗum ko hunde luggere sanne namneɗa ɗo min kam yigo amam mi haali mbimi wonde so tabital noddiyanno to go'o e ɗiɗi jangin fulfulde laamu tambaki ɗum tafa hettinani e mbaadi mum jangin laaɓu noon sa ɓami ko ɗemɗe men ɗe fof koy hay bamarankoɓe ɓurde haalende ko ni nde way koy e ɓenen jogui bindi ɗiɗi kam bamarankoɓe gonen ɗon latenen ɗon bon enen hannde en jii en ɗenen jogui caɗele to banggal bindi no woni en ɗenen jogui adalam en ɗenen jogui alkule men latte alkule latten ɗe noon kamɓe kanje kam en mbawa felde laamuji ɗi en mbawa felde laamu Lagine en mbawa felde laamu Burkina en mbawa felde laamu Mali en mbawa felde laamu Sénégal en mbawa felde laamu Mauritanie to banggal jangin alkule to par ce que ala mabɓe fof mo jiiɗen e ɗin laamuji ene jangguina sukaɓe men hayso tawi noon ko goto uji ɗiɗi potoji jangede e nder jaaɓi ha tirdude jaaɓi ha tirdu wayno joni flash faculté l'Angleterre sciences humaines hono munen malla duɗe pamare batteɗe min kam mi yaani taw ɗo laamu ne windi alkulal gongal so wona kawrangal ngal woni latte ɗum noon neɗɗo so andi a daɗama hono mbatta dadoɗa gimmoɗa daroɗa mbaɗen enen ne duɗe men pamare ɗe laamu hettini ɗe woni ha joni dokketeɗe agrément malla yamirore no wirete yo ɗe goddo guilaga tolno no kalumɗen lesto duɗe gaggaɓe malla min kam kemmidu ko duɗe entaɓe guila toon kibbinen hono majje en kala garɗo kadi bindituɗen wona pullo tan mbaɗantende kono jangguinoɓe ɓe kamɓene keblemɓe e mbaadi jangguin laaɓɗo labtuɗo to banggal ɗemgal men kadi taw ɓe nawdi hen ɗemgal gollirtegal golle gendi golle gendi ko hoɗum sa yalti a namdete ɗerewol saɗa jogui mobile a namdoto ɗerewol saɗa jogui galle a namdoto ɗerewol sa sodoyi hunde a namdoto ɗerewol sa waale nokku a namdoto ɗerewol saɗa yaha makka a namdoto ɗerewol hande so neɗɗo ma maayi poɗɗa wadden ko ɗerewol saɗa humanani waɗi ɗerewol sa jibini ne waɗi ɗerewol ɗereji ɗiɗon jangguin gandal ngal ɗon kawral ngal ga e leydi men ko français amen jangguinoɓe français tawne mbadde hen fulfulde ɓe mbawa awde ɗum e sukaɓe men e ko aroyta tawa eɗen jeeye daɗoyoɓe ɗum kam woni min hen kongolam cakkitol kebbinen duɗe gaggaɓe heɗum tan dinguire men ɗeɗo puusi téléphone aji e téléji lomtima ɗe pijirloji maireji lomtima ɗe wasuji maireji lomtima ɗe wadde kebbinen duɗe gaggaɓe goho so tabital noddi jehen moni furu yo haal yande mum haarila teeyal e needi ɗen jiyanɓe kadi ne gaddana enen lesnaɓe gati ɓurɗen hewde gulli kadi koye babiraɓe e mamiraɓe nde jettoɗen tolnoɗo ɓe jetti ɗo taw faamuyaji ne ɓeydo enen ne mbawen famminoyde ɗum sukaɓe men gati aduna ko jol yaltu goɗɗo jola ɗum no woni wiye jol jole malla mi wiye yontoji yontoma ɓenna yonto ɓiyen gara yonto ɓiyen ɓenna yonto tane gara anne jaaha ha majjoya donc ɗum noon enen jiɗɗen kam ko accude ɗo hono no mbirunoɗa e fuɗɗode yewtere nde e batte ɗen batte noon hande eɗen tawa ala fuu ko neɗɗo o kam hande o foti waƴede tafa beele kanko e hoore makko so yeeho macca ɗon batte leñol ko ɗum ɓiyen tane en beele ɓe keddoro noon hol faamuyaji joguiɗa hen faut que pamen ko yande ɗemgal fulfulde koko loyi ha ɗon haaɗi e nder leydi men wasolo majji bendugo majji gaberu majji karta majji ɗanniyanke fuu ɓe jiiɗa jibini gay temedere fuu capanɗe jeenoɓe ko majjuɓe ɗum no woodi enen ne eɗen mbaɗi fulfulde hono ɗemgal miskinagal ni ko ma jaaha guure men tan ma kota doori nde mbawa haal ɗum malla ne wontinanata fulfulde ne haala tan koye kunuɗe e magotoɓe jiɓɓe kone guura hen malla ɓe mbiyata ha joni wambaɓe awluɓe e hono munen eko nande ɗen gueɗe bon haalanteɓe ɓe wambaɓe kalanteɓe sa nani jaati haala kay ka naata neɗɗo ko wawelde mo ittaw rokkuma yotawtamo nanaka sa nani gawlo e hoore mum omo ara kanko omo fiya kore makko omo fiya bolongaji makko omo waɗa hen yiila omo waɗa ɗum e hono munen yo taw taw ko haalata ko ene nane kono noon eɗen ganda tan ene wiye kam gaaci ngala keerol ɗum noon nawden hen gueɗe men e gueɗe tabital ɗum ko ɗum hunde lobbere kono duɗe gaggaji ɗe kay kebbinenɗe so tabital e hoore mum ne wawi bawɗe mum so keɓoyama kono wona hande woƴi yimɓe basi goɗɗo yo gas
yimɓe ne guinaɓe yo mbaw hodde guure mabɓe ñawɓe yo mbaw safrade waranaɓe maireji ɓe yo ɓen mbaw ñawanede ɗum kam hande ɓuuri wonde goƴaji hay so tawi noon ɗo tabital société noon nde wona ɗum kam tabital susirano hande kay wonti wajibude en golle tabital ma jee e kuccam majje saabi ɗe mbawi wiide jaati caɗele ɗe e koye majje aɗen tawa so wonano godal tabital haalaji e dillereji ɗi dillata hen ɗi ene moƴƴa taw caɗele ɗe ɗe ɓennino ɗo ɗum noon ne moƴƴi noon kaldigal e kawral leydi ndi ko leydi men pullo wabde jaam ga heddiɓe mbabde jaam ga pullo enen gurdi enen jeydidi enen jibdina ɗo enen koddi enen fuu jiidi ɗum noon ne moƴƴi kalden kawren ha joni mbasen darirde neɗɗo o batte tan ko leñol ha tan ko ɗemgal e pinal ɗum noon ɗemgal e pinal ne jogui kono mawnude jogui ko noon yuɓɓinirte wata darden neɗɗo o tan batte ko ngolato leñol batte ko ngulaga saabi en fuu sen giwi ɗo so jeeyi Côte d'Ivoire mbiyeɗen ke Malinaɓe so jeeyi Burkina mbiyeten ke Malinaɓe so jeeyi Amérique mbiyeten ke Malinaɓe e ala fo ɗo jiyata ɗerewol tan e ngoli wonɗo ngol wawi hollidde neɗɗo o laamu ne jaɓanimo ko leñol rokkingol ko laamu rokkata laamu wona goto jeeyi ko enen fundindi jeeyi ɗum noon jaɓen kawral jaɓen gondigal moƴƴal beele peewal men e neɗɗankagal men wawa hebde laabi ƴellitare tigui a jarama no feewi e ɗum noon en beltima sanne